on ji surprise ki wadde bandiraɓe fulɓe mbaɗe abonné All Vision onon ɓiɓɓe fulɓe onon fof jeehe mbaɗe abonné mbaɗon partage ma reste connecté mo wona abonné wiya waɗa abonné bakka abonné yo jooɗo abonné All Vision te wallahi il y a beaucoup de surprises et ça sera gonɗi nder déclaré ben wawa mi sikano wo kam haali kali watta o tokki kam caution makko 2 mois caution no gila naati juuɗam gil jaltimi hen feri kali gati e lewru ko to heddi ko heewi ko welge manda ko mo ko mi noddaade noddu ñaawo mona ko o kon ñaagi mo ɗum wayni ko boram ko ñaagi o ɗum ñaaga ɗum wona heedal te wona ñaaggol sax mi ɓooyimo waɗande hande situation nangi kam tan so wanni kam ke usatama heedal salamu aleykum ɓeydi noon mbaɗɗa e tampere aɗa selli no koreji mbayi jam tan alhamdulillah eyyi kali romon ɗo may jam ala alsan aɓaka taw on suwataw haɓede ala Dakar sa mbiya tan te jiiɗama wona cuuto korko no feewi so hoore wona jalto wallahi eyyi joom suudu kalde gila mbaɗa wayro may jam ala minen koddi kay wallahi minen gonni galle goto nannumi de sehilma ɓeyde mi natti ɗum heftinde de kalid wallahi mi heftinani ɗum caggal joni galle o barmeji ɗi fawtoɗo joom suudu makko fawt barme minen min fawa barme men wallahi wona koyɗo mbimami an ɓeydi woppo wiide kam kalid aɗani kay kalid goto mbiyanma o kalid no suusi ko ɓuuri ɗum matanda debbo bon no koye moƴƴani ala tinno saɗa Allah hol noddumo sa noddimo wayni min nodduma man ñaago intervention hol noddumo mo moddu hen eyyi joni kay min kay jinnomi ko mballa kam ɗon seeɗan ko jooɗirimi aɗani hare jonde no moƴƴi hen walla daraɗa darde tinni eyyi Allah jarama seydi nongo weltima e ma ala hoto kalil kam hoto bette min ɗum bettani 70 000 ala ɗum kay manama ma korka gat 70 000 kay manama ma korka gat seydi nongo a jarama bey mi salmini koreji fof a jarama Allahu akbar
Fani suganda yow nanumo o wati ay 70,000 nate kontamo 70,000 ci kanno kam kalkoto te dugal mo 70,000 nate kontamo Allah kam so tagi bon tagi mojo seremu Allah janama bayde non yo Allah mojere an kam sawani ni betani debbo moƴƴo jogiɗa debbo moƴƴo galle ko debbo so moƴƴi tan galle moƴƴi debbo so boni tan galle boni wala hawla debbo bon wala hawla couple erreur wala hawla debbo pédophilie no gorko wonira pédophilie non debbo wonira pédophilie Kalau dia ingin doang berhal. Mami bersih ke Eropa, ya ada hagilo nanemo. Nah orang sin hagilo nanemo, hebo rado ni mo be hele fa be ko re gil suba haki. Wala rew de al, wana jagul kurus mo ko hebde do na wala da pesande rewbe. Ini ko min da ko mi sana ni sa hanan we mo ni. Ta ade na nanya woni mi. Ando finir ko malu den. Oi mi chakara sugar ko mo ra ko ala fan ko sugar ko. Jangan mau hidup ko. Atu kara lay ma be do mo. Baran du men fi sinu ko sagam. Aje war Hispania kay di jado. Chonam sugar ko ka ngata tiram. Den su yunti. Mau jar Min solo sugar ko. Wadi dum tan pour mino. Oh, hay war so ko ka da sa sugar ko. Wadi dum tan pour mino. Na manan beero ala kam jid sanan kalis. Hay ko tewi de sa jite mo nyini be juri ma anka den gasi. Ana dañi jam. So har al min hay tan yi dare ni. Andu gada sino ko saga mino yendo. So hono beero barandi dum. Ala ko jid sanan mo nyini do ko ke. Aya dane kalis. Don chono sukar ko ngadanom. Nem solution ma dañi de. Min so ne sugar ko. Iya. Oh, ana. O min hay dara lamba me hay warga ko mi solo hal mi sa sugar ko. Sayi mi mamno. Ma dañ jam minen kar mi dañe jam. Ndax jamante de min wara fudi mu tampudi hen. Ñin fufa, ñin fuwa. So do mudum jam tay hakune mo. Wada mudum tan ndax mino. O mi ala ko wala dum. Hay dara min kay hay finde bi assalamu alaykum ala ko mi. Ko hay tan way so ha. Il faut madame. Ndax dum tan hedde fer. Yen so sans Arsikilu masan. Oh, yen tambare le se yen so sans. Dum tan heddi hankande. Anena ni Ala go ko le man kay watta. So de yonti. So to yen yen sans ma go. Yen fere wonde ke dum do fudu ndirata. Ndax woro xam hakare param hal ni je. So an wala So nan an kam ni o xam. Dum parde mo. Wala de ser njemen no wayat. Ala ko ma wala san halal no. Inshallah. Ko wi hen. Amon. O jibi de. O mo. Fama mo be ham so mo ni ko koy jahat. Ala ko no kay mi ken ni mo ko no o kay mi yan. O kay mi yan. Hande kay sona ko yitti ala ko yan. E sugar ko. Fatum ta. Buri. Fatum ya. Bigam si maminata jama. Wala ko sala binu ma yotto arkaw. Barana. Yotto. Barana. Sa yotti ma ko mandu ko mbiyen ma. Anka yotto tan. Kawe, jangan yotto saja jodo do. Kale bi joda ke foto yidima. Bi joda ke foto yidima. Ko min noduma jodo do. Sara hala kala. Hay bagat bagota foto yidima. Ha ko ankiri. Ha jonno ya. Ko hunu nyin ma halande kaw. Ko mbadda ko yodani hande, yodani jam. To ko mbadda ko haydara indi ma bu jeyaka hen. Wala puy. Anan no what says tan?
baydi nongo France o noddi kam o wi kam am noddimo mbaddamo vocal kalandamo a ñamani a yarani aɗa tampi yo worko wallitma o wi o haalni kam noon kalis mo nelduma o min kalis mo nelduma min haajam ala hen kaw ñam yo dona jam kono aɗa andi min baydi nongo kon nawlam a fota noddude baydi nongo aɗa wiyamo a ñamani a yarani elle min mi jogakima ɗo kam ñam kaw aɗa ñama aɗa yara wona baɗe asan nana ñama nana yara c'est faux non a fota noddude baydi nongo te baydi ko hoti ko ɓoyani baydi honno o madina gunas daka bolle puy baydi ko min madina gunas hoti France ɓoyani bolle puy anda so tawi no jogui walla jogani bolle puy te aɗa baydi si neldima kalis neldirma ko sawabu nayam wona gon comme si wona gon baydi mi wonanimo vocal min hongimo appel kala noon ko gurdumi koye galle o galle o so wi mbaɗa ñama ɗo mbaɗa yara c'est faux ñamdo ala ɗo kali woppu ñamdo frigo mo cikkata ko ñamdo wona ñamde hay baali laaɗum natti ñamde ñamri frigo saga yimɓe ay ndima ñamde wasde yara ay noddude neɗɗo caggal leydi walla waɗa ɗum message aɗa wiya ɗum yo neɗɗo kaali ɗum ko ƴeewi ay ko mbaɗɗa ɗo kaw a yani no gonirra baɗam noon beyɗi woniri baɗam anani min teñaki beydi ko mbaɗan mon ko wawa kam ɗum jobbe ɗannugal beydi France koye juuɗa beydi normal wona kam ganda ɗum wuro men kam fuuta haydara jarano yimɓe fof nani mbiya aɗa noddo wonɓe caggal leydi aɗa ñagoɓe kalisa ayanne ka jarani jarani fuuta haydara fuutan ko fof gandi kawmane ñamani yarani normal an ko debbo arsini o sa haala mbiya a fota noddude beydi moro sa wayi noon mbaɗonani mi noddata beydi min gone galle mbiɗa hoto mi naate sa mbiɗa hoto mi jooɗo e fauteuil ma tiyan an armi haalama guiɗirama daɗima mor guiɗirama ɓe fof saluji maɓe fauteuil kiwiri woni hen an fauteuil bagi ɗiɗo jeeñi ɗi guilay temps mbaɗa ɗi fauteuil guilay temps mbaɗa morma mor encadré Mana kono don Aka henda boy non ko ni okay so boy salde be jaran namna boy to ola won ko nyino man halande lawol goto jam no ko jam mi jino kalis mu tottu mami nane parce que mi non hade men lelare kam kalen hen tawre hitane fof enen jaadonno mi nawna bamma sukara korka joni miiji mi nane ko tottu mami ko nawanam wal hay sa nawani jango so ari do to a wi no mi jango futti do ar jango so ari do tottami biya ko min totti mo sukara korka majjana hakkunde ma baamu ko si bamma ko sihilam kadi hitane fu mbol jogi aadi tottude mo sukara korka mais ay yon presque de do balde kam kumtaare bon koy lawol tawata to sum humtima tan gasi ko lende hande jango so ari tottamo dum biya ko min tottimo biya mi yidi no arde kono tan rokkan ko wona dum ko kadi jango kam wat feere fof so ari nangamo do ha yimbe kumto ha hirande beto momin tawondir ko fam inshallah minene ha kan mi welti ma hala hen fe sabu min baam sa wonni dum wayno ko min badanda kadi hitande fof ko non barata so hala kono bodi no jewren kadi ko bodi dingol lawo ta kama sukar ko mata wana ka mu mijo to mi wadi wala ka am haminu miyata kama gondo do e gelle aran ko ngurtan do ko min ma den gandi do kono wonbe bool be ganda dum kadi ko ndokara babam ko dum ne weli mais sino ko sagam madana so kam ko kawma kadi dum ko Allah wadum e no way wawde sifrade fof dum ko Allah wadum jidugal ngal hay goto mon waadu tuttude min sinno ko sagam wallahi ese ko mina ma nje hen to tan sukar ko mbari ni yimbe hankal ko hedde korka yimbe na kore jam e may hala ma kalde taron ko bende lamde ko rande kawam kam sumi jettino neddo totto mom dum sukar korka ni
tata hakkude amen wela kanko no wayni ko ni tan Allah waɗi o faami kono tawde an adi gondon miijo ƴeewen tan min de sinno ko sagam mbaɗiraami wasta o jikkoorani kanko ro jiɗam o mo yiɗi kaali saw may e omo yiɗi kaales kono jikko woni ko iwata kaw ma hay sa tottimo suukar ko ay ni o wayni ko ni tan o way hay sa tottimo sansata eyo tan tottuma tan ita feloore kam ɓe janngo sen pini hade mi dawde minon ɗon ƴeew ko tottumo kam inchallah mi sikkaani so mamo jaɓnoo alam kaalis hay sara warama moota kaalis kay wadde moƴƴi ala ko fundi ɗum jooni noon yimɓe kumtiima joni jooni ɗum mbiyata ko mbaɗa hani yan wona an yenno sahuuri yan kadi sa humtin han la ko mbawɗa ni kono hannde noon noon tan so wala jamma ɗi jaawi wallahi ba andal ñanti de koye ma tan ganda suusi ñatongal noon ko yaay ɗi hoorema ɗiɗɗanore ma andene kadi accidani ko hende machallah mbeɗe welti belam mine Allah tan gandi wallahi min ɗo tan gandi ay ni soodi jam waɗat ha ko ɗum mbiyatnoma an timmi ay yarani galle ma aɗani jam wallahi weltinimo joom galle ma o ɓernde nde no woyi ɗum ɓumnude ni abimmuma même ayino e ɓuuɓi salam ko jiɗɗa noon kaalis kadi kaalis ay nde tottuɗa kam enveloppe o wallahi jungam ngo yortine sabu Allah e teddude sabu Allah e teddude an ceeɗu kaalis ɗum moƴƴite nde ubbinmi enveloppe mi hul mi ala est ce que o juumani mi nder ɗum noon an ceeɗu mi nder ɗum noon sabu ka jonta an kala ko gorko wonɗani ala so Allah yewti ɗum ni heewi an ceeɗu an ɗum ko tawnomo heewi wallahi tinnoɗa mballa min moom ɓernam nde ɓuuɓi e mon onon ɗiɗi fof so nerima laarani ko ni woni aduna rende nde peccat ko ɗum woni aduna so mbi an to gummiɗa ɗo ina mehirma wona ala kam ko am élégan aɗa dande mama acca kadi rewi tan haw tappi mukko baydi jaay kadi ko noon mbiɓe ala kaali tan sa ƴeewa gorko ƴeewa juuɗo dewo o ala te gorko ma juuɗo dewo ala andi min no nehirma galleji an kay on mankani haydara an mankani haydara so Allah ɗum mbaymani horsinde Mariama Mariama wino ni ko min jaato al hiran ko minen jaato wino ala tan yem totte tan to min hay so wajjin kom téléphone ni wi kam ara wallahi ara sabu aɗa andi neɗɗo so nehima tan anda no mbattaɗi wallahi anda no mbattaɗi te omo jari ɗum noon aɗa nan ka jonta an joddini mi noon an waɗi bawo hande noon kam ɗum ko ma joɗɗa ho arta a kumtoɗa ho arta ɗuɗɗa hotte mari nono wiide meeɗa haalde ma eɗen kaala aɗa haala mi itto ala mais hannde noon ñakinta sabi Allah tan ɗo kam yaha hakkumo ba sa yihi mi rawat hen ɗum ko kala ɗa jooɗa e kuttiɗa mini muttubaɗa fof mo fondi hen ɗum noon ba sika yiɗa ɗum yettimu ɗo haala ka yettimu ɗo nen ma ɗum no wiide ɗum ko kala ɗa ndawa taw ha ndema ɗo min yim rewe ala ɗum noon wona solution ɗum ariren wadde ɓaade ko noon ɗum jooɗo tan jooɗo tan paɗama jooɗo jippo ɗum jooɗo tan jooɗo paɗama ha kumtoɗa ndema to totton haalu seesa joni nan ma yalta ko gandal woni ko maɗode woni ko somi haali foti haalde nde sabu ndeɗi sen min mayi hay goto fof ka ɓay kala so wonani ɗo joni wi gonden ko ñooti
coon haɓbu o diwi ɗo ni oto mborrote woni na lappi o jiɗo mayde an kam kanko a sikkawo ala jabe ana yinere ka so jogi jabe ni maus ko haali o kay ala jabe kenga nda horrete mo jogi kono na jabe sikka wona gutta na wayo wonti fofu mene yoni hero yoni ni kay wallahi kaali ka saga ka grani ay ay bro modi lani ta ko ni berde wa nyam ko kurwa ko do galama wallahi ni nangi da sino ko saga ñen ko do gatto ta woni angu ni jeero so mina mare tan yewi te ko jatta non affare kam ñaminde babiraɓe ñanen e ñaminde tengol mormon mor way kam min kam mara famma min kam to cabbimamɓe o woɗɗani haala karata waɗiraɓe ɓe kawiraɓe maɓe nannaɓe aljana ande a jeyade hen morma kaw ali yetto Allah so Allah teddinimo ɗo e aduna teddinde Allah ɗum Allah torkinima le aduna torkinde Allah aduna marque spécialement kaw min kam min ɗum wonde e ñamde wawa wamani kaw eyi ko ɗum kam kumtoɗen hay kumtoɗen salatuji ma e kafe ala fulala fay min mbaɗi gorko joguiɗo ful min kam jarde kam fof bonnen fof mi dañi gale mi ligguima ha mimi 16 mois mor aɗa woddini yeeso kaale mburu oɗon no wiyete ala ɗum ko mburu jeeramen ga mali soodi ɗum 300 pour minen ga ayana ka kuɗaɗa ayani ka kuɗaɗa ɗum wona kuntade asa neɗɗo yo jogo ndimago kaw ɗum kam so ɗum kam kaw ɗum kam mara wala ñama ɗum kam mbatta daw ɗum ko ñamdu min ko ɓuri muso ko min jeeyi ɗum min gallewo jeeyi gallewo mai ma fero non defta ya mere no defti do e e jeena bala jeena fofo ɗum te no no ngana ko ko hagalo di nan deftu jeew o fere so jeena no wot no kanama hen ko ala tew woni heewi o tew ko ko men bawa ɗum deedo goɗɗa wiide jeeram yo yiro gorko ñomduma ma ali fese goɗɗa wiide jeeram yo yiro gorko watta taajende gorko mum way wona tenkoyde tew wara kaf debbo tenko kumtade tew kumtaali min ndiran la yadane posuji bammaɗen nder mun taya morma ay wi kam sa wi kam won ɗon kadi mo tawi mi ƴettoma anani kaw saban o haadani ma o o haadani ma so ɓenne hono tawi ɗo sabu ala kaw ala humdo ɓenne hono tawi ɗo ala humdo ala welani quoi ko toon min so wi kam ɓeɗon tawi mi ƴettoma yo ala sabu yo gon ko humto e jam bala ma ko humto e jam kaw jam ala ɗonde ɗum yo nani quoi kaw an o mera tan kumta yo fe kumta kaw hande maɗa ñamay ko wona mene kaw soni mi ñamde kaccelo ko warata ni ya kaw ani ko tew kadi so ya no ko yo non kaw kon ma odo ma sakko men laare ɗum ɗo way bala sababu ko ɓooli ɗon fofo an ma riyani baba an tu firi baba am sori no firi banane e pompe resi anane frigo ne frigo ha boy sara kal an gal teddugal yoni ala an ka esam an ngel ko hewdini sa jodi ma esa ari humtanade mo daro ko teddi neɗɗo mo Allah teddini ɓuri mo neɗɗo teddini neɗɗo adirtoɗa koye bandiraɓe ma neɗɗo soɗo walla bandiraɓe ma waɗa walla jambure ɗum alanama nafoore sa tani esiraɗo ñakkoɗo fayde esiraɗo vaut rien aɗa mawɓe moƴƴuɓe fonen ɗum ɗo galleji ma wallahi ɗum ɗo iɗum ɗuyde Allah seydi ɓe telam jennoɓe ɗum sera telam jennoɓe Allah seydi kadi frigo wilaare kadi frigo kali ñakkugo fay sahaban he dew yattu jam riyat moro
Tena ngal bayal. Mor bandi. Min muske men kaw muske men to bugere gole. Ako tagi kala Ada way sutar wala ba sutar. Ada way sutar wala ba sutar. Marway ko ñam na. Na wonne ndi ma ko ma. Kaw. Dima ba ñam. Ona mo biyo do sara do gure. Ala on tan biyo do sara do pe. Dalbe. Amura ajetu. Aron na ni ko ni. Yo kala mo hona do yo. Yo ka. Kala mo hona do. Gale ko gale ma. Jale ko min je. Gale ko gale kaw. Jale ko min je. Location. Location jaga yi Min ko andal ane do min mo kaw yam ya do ka. ba ko Mor onon bandi. ya hay Mor onon bandi de onon jang. Oh galla ko kala. O di no ko min je. Ko min je. ko mettuma ko wona mi dum ko ma On kom to ta bay jambe. bul fakata ga ma Ma ri ma mus. so lolu ko ko may ga maya Mare ya ay burda. so lolu ko ko may ga maya Mor tara sa ko para kali yetara lay ma jamal la ma gere ma den ko. xono ma May jalte gala bi. Jalte gala. wala be duta Ma de waya tu gala ma. mbar ka ba Mor ka nawran tam Mashallah. Kuntar ni we. yalla wadi ma bat ko lo ha so. yalla wadi ma bat yalla ko ni do may jaynab yalla boy ni do ma dañ ko jidda ko aduna kaddu ko ni ko tedunga Mor sara tedunga tedunga gala ko gala. O gala ko gala. berne fasa Den ko wala bi erolu. Ina mi andulu. wala ne bay ko Yalla mo wote zakat. Document ni jobi. wala ne bay ko kedde jakko de ma sukko ni yimbe be andene man ni zaman de way yimbe ko komto so tuni zaman de ni ken sala yimbe ngel to kanam bar sa bar va fekal futura va fekal futa